ganduɗen aussi ko jokkere enɗam ganduɗen ko fijirde ganduɗen ko jaleɗe ha leydi men ene wiye leydi teddugal ha tengtinone Fouta ko neɗɗo fitina o ari ko gano en teskima sukaɓe gañaɓe hen en teskima otoji janani kelaɗi hen te tawa koye nder galleji wadde eɗen ñaagui jomiraɗo subhanahu wa taala ɓaari gonɗen koye Fouta gonɗen koye ferlo o mo ganduɗa ko neɗɗo fitina woto Allah rokku ɗum ko yiiɗi koye leydi ndi woto Allah rokku ɗum ɗum par ce que kam o yiiɗi e leydi he tan ko fitina donc ɗum hay goto wawa yahdude hen hay goto kadi wawa jaɓande ɗum kam mo ganduɗa o kam fuɗɗi ɗum ga hen hande oɗo saaha kadi won goɗɗum ko jiiɗen hen o arini ha e wuuro ma o yettiɗo ɗo wuuro ma kadi woodi haalullaji ɗi weddi o ɗesima ni memde ɗum holno waɗe ma waɗimi ko jaleɗe saabu o wi wonde min ɓuurmi teskerede ko ƴettude jaasi wiye yo mi yiyane yimɓeɓe jaasi kam kala ɗo kalɗa diine l'islam ma haal hen jaasi kala mbo haali diine ma haal hen jaasi te jaasi kiki ƴettirano ko pour yande yimɓe peut être wonmo famani kono kam o jogui ko fetelaji ɗiɗi ko jogori forsude sukaɓe rewɓe o wadda e heeɓe ko Allah yamirani nelaɗo Allah yiiɗa donc on kay se ari ha ɗo hombo haala jaasi te hombo jogui fetelaji ɗiɗi ala ko waɗiriɗe so wona firtude sukaɓe jananɓe ɓe ganduɗa jinnaɓe mumen ene neyi ɗumen ha poti no foti ni o udda ɗumen o yaltina fetelaji o wiye lela mbaɗa ko jiɗmi ko so wona ɗum mi warma on so ari on ko foti haal yo haal fetelaji mum ɗi e sukaɓe jananɓe ɓe o waɗi ko wela ko ha paari o wi o notoytaka lawol beele aɗa wawi min artande e nder département mo Ranéwu so tawi wiyama ala ko mbaɗɗa hen beele aɗa wawi ɗum fe jabde walla a wawata ɗum jabde bala aɗa wawi hollirde ko mbaɗɗa e nder département mo Ranéwu aɗa andi ko waɗa ko département Ranéwu ko leeri jarani ampilanam ɗo nde Macky Sall arata nde hay suko goto liggotoɗo ala ɗo hande ɗo kalten ɗo 500 cour ko nan ɗo liggine grande muraille verte ferraille conseil départemental ASP ji ɗi ganduɗa ko président Macky Sall ƴetti ɗumen e gueɗe goɗɗe ha timmi 500 suka te alano haydara 500 suka wona caahan ujunaje 3 e 200 pawɗi bourse sécurité familiale nan ɗo couverture maladie universelle nan ɗo foros uji min tawno ɗo ko jeenayyi hande min 5 laabi hakkude wuuro RN3 o e Lugguere Colli alano nan ɗon hakkude Wélingara Ferlo e RN3 alano nan ɗon te koko waɗate ɓalayol so lamɗo Allah jaaɓi donc parkaji vaccination mbaɗaɗi ɗo en ambulance uji ɗi président Macky Sall nanni ɗo ɗiɗo lampaji tan e oɗo tali gimmiɗo Boulal continue ha Matam ɗiɗo lampaji ɗi jiiɗa ɗo galana ɗo donc ɗum ɗon fof sa ƴeewi ɗo président Macky Sall ko waɗi ko Ranéwu naɓe ne gandi ɗum kanko so ari omo haala goɗɗum mboɗo sikki kam wonno o anda ko kewi o ɓuuri andude tan koko fate deyo yo yaw ƴewtoyo hoore muɗum ha joni ko nder balɗe sappo e ɗiɗi e nder diwan ma beele aɗa jogui hoolare wonde madani woni so tawi konngol gongol ɓurgol forde hoolare no woodi ko ngon joguimi saabu min ɓe eɓe gondumi ɓe maire uji 4 gonɗi ɗiɗo maire uji 4 gonnoɗi ɗiɗo président conseil départemental o conseil économique et population sukaɓe rewɓe min mbawa nanadirde min pamadira e yesso président de la république mi wasa jogade hoolare ko président yamiri min ko koye ɗum min goni guila min gaari ay goto e amen foftaki hay goto e amen ɗanaki saabu minen wonɓe ɓeɗo ene mbiye kamɓe min poɗodirta Allah ka seeda mi anda noɓe mbiyete mi yiyaniɓe somi fotte heeɓe mi anda noɓe mbiyete somi fotte heeɓe ɓe bedda asimi andaɓe donc min calculaniɓe ni tigi e galleji diine ɗi en jiyani e nder Fouta en jiyani waajo no naati hen woni Ousmane Sonko bone ko jawiɗo Foutankoɓe aɗa andi so ari ha Fouta so arino hande won e nokkuji so arino hande Touba tan o yahata juuro khalife général so yeehi Tivaouane ko noon Fouta noon Fouta ko ɗo foof gimmi Serigne Touba ko Fouta jeeya Alaji Malick Sy ko Fouta jeeya Cheikh Oumarul Fouti ko Fouta jeeya o wawa arde ha ɗo hilifaɓe diine nana Matam hilifaɓe diine nana Wourossogui hilifaɓe diine nana Dumga nana Boyinnaji nana Thiankoñ nana partout e Fouta kala ɗo garɗa galle diine nan ɗon hay goto hen o yettaki o ñaagui du'a o ñagani leydi ndi du'a ha para o maro o wiya yimɓe ko Foutankoɓe donc o waɗani respecté Foutankoɓe Foutanki kadi cukkuɗo e mum a waɗani respecté Foutankoɓe wona ko ɗum kadi en jiwayno micro RTS en kanko weddadi ɗum
ene waɗi kadi geɗe goɗɗe wayen en jin ɗum banggue TFM o waɗi ko way noon ɗum en tant que waabino moon yimɓe fof jolnani ɗum an holno jiwɗa ɗum aɗa andi kam ko neɗɗo tan nafi yimɓe tan ko mbulureeɗi kono yidde kam yo bone wat kam woni numéro 1 baat boniji sabu o weddima ɗo micro TFM o weddima micro RTS mawo wedde leeral mawo wedde Pindi TV mawo wedde Afrique Pulaar mawo wedde hay mawo wat ko ɓuuri ɗum mawo wat ko ɓuuri ɗum yo kay ko ñaaguimi ko journaliste aji rewɓe ɓe sukaɓe rewɓe ɓe yoɓe ndena wadde ɗum interview tawa ko maɓɓe tan e mum ko ɗum mbimiɓe yoɓe ndenta ɗum mawo wat goɗɗum o siwa par aɗa andi neɗɗo mo ganduɗa ko bonande tan min ñaaguimi sike neɗɗo homo tawi kay debbo wawa wasde yah Roma jarribo e campagne o candidat mum e jokli Sénégal yaadu mum beela aɗa jogui hen jorto wonde ala hen ɗo jiiɗa ɗo jawɗa yettere Allah aɗa andi Aminata Touré ko debbo gandaɗo e leydi ndi to banggue darde muɗum kono kadi paama nelaɗo so arema ƴe jagguirta ɗum ko nelɗo ɗum o président Macky Sall tarisi programme mo sohli o wi ɗum yaaru ni haaldir ni daror ni donc noon hawre kadi e debbo joguiɗo expérience ganduɗo ko woni état ganduɗo ko woni laamu ganduɗo aussi no neɗɗo haaldirte joguiɗo ndimagu donc noon on si tawi woni heyninama golle eɗen jogui hen jorto moƴƴo te ko fuɗɗi ko en nanani o haaɓe journaliste en nanani o haali ko boni en nanani ɗo ari o waɗi provoqué violence donc vraiment gacce ngalama Aminata Touré eɗen jogui jorto moƴƴo inchallahu rabbi ko yiɗi ko e ko président faandi ko hen ma en keɓɗum no hannirta ni soɓe hawre welede Allah en gari e konngol battingol hol wasiyima e ɓiɓɓe leydi Sénégal walla mbiyen Benno Bokk Yakar kono kadi hol wasiyima e département ma yettere Allah tan ko wiide bandiraɓe ɓe tan woto ɓe mbi tan en gañima ɓe jooɗo galleji yoɓe jaltin yimɓe ɓe ɓe jahoɓe gotoya pour vote o aussi dañen to mo ganduɗa en mbawat heynade département ji kewɗi min jiɗirɗen ni wadde goto foof yo ya addo e carte muɗum wonande windetinoɓe hesɓe kono kadi joguiɗo carte mum fof yo tinnoto saabu Allah dimanche o ko ñalawma goto tan kala ko ɓitti ɓiili yo jomum ya votoya ko wona ko ɗum Benno Bokk Yakar wadde ɓe encouragé noɓe puɗɗori ni wideɓe kadi yoɓe jokku golle ha ñande samedi jamma woto neɗɗo o yolbin yo neɗɗo yoɓe gon sara yimɓeɓe yoɓe kalde yimɓeɓe yoɓe pirtanat yimɓeɓe ko ganduɗa ko aussi ɗum haalate te wodani ɗum noon e kuuɓal wadde yimɓeɓe foof remercier e haalandeɓe kadi yoɓe tinnodir yoɓe ɗum tinnodir surtout hoddiɓeɓe neɗɗo reeno hoddijo muɗum par ce que dimanche aussi koko yawtata ko heddi koko enen gonata ɗo enen gollodirta enen jahadirta enen jaaladirta enen kadi mbaddata foof ɗum noon goto men foof yo wat ko foti ko wat haaɗo ɗo foti ɗo haat so jour o foti wotore no foti ni wotirde merci mo merci